weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to ndulumaji to kanel to hunare to kidire to jaaligel to jaaba liduɓe ko on takkusan juula ha to galle elhaji oumar de to liksiba gorgol kabaruuji men e ɗemngal pulaar e gardidi kabaruuji men ma en kaal e leydi Mauritanie kaalen en jillu hoorejo leydi ndi waɗi e ñalawma hande o to leydi Égypte ma en jaa ha to leydi Sénégal kaalen en jillu maître Abdoulaye Wade waɗi e nder wuro Touba ma en jaa to leydi men Mali kaalen e caɗele kewɗe tawatede toon taw koko fate école aji sukaɓe to leydi Togo ma en kaale seppoji ɗaɓiniɗe yuɓɓinede e balle paaɗe e nder leydi Togo to RD Congo ma en kaale o garmi ngara musɗo baɗɗo toon e subaka hande o e nokku biyeteɗo Sud Kivu so Allah hoddiri ma en kaale kabaruuji men jalam jabberi ma naw en ha to Syrie to États-Unis d'Amérique e ha to leydi France bisimilla mon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañoɗen jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni tigui eɗen goni e dewo bir ñande 5 lewru jolal hitande ujunnaje 2 e sawta he musidɗo mon Ghalii Abuu BAH ko adi kabaruuji men e ɗemngal pular eɗen ciftina dendagal ɓesgu liksey bannaɓe kala toɓe tawete e dendagal ɓesguji taw ko guure taariɗe likseyba gorgol e dendagal guure julɓe foof to leydi Mauritanie leydi Sénégal ha leydi Mali e dendagal to julɓe tawete wonde kay ko ñalawma janggo o woni tigui jaam ñalawma mawninteɗo taw kadi ko ñalawma inniraɗo jamma cheikh ñalawma jamma cheikh noon ene mawnine kala hitande e nder wuuro men ligseyba gorgol e nder galle alhaji oumar de e gardugol mawɗo men khalifa men hono ceerno mouhamadoul habib de siftinde bandiraɓe noon ñalawma o ko ñalawma janggo tigui ñalawma janggo o ko kañum tigui woni ñalawma mawninteɗo taw ko ñalawma inniraɗo jamma cheikh e nder ligseyba gorgol kabaruuji men e ɗemngal pular hono no mbiruɗen e gardini kabaruuji men hono hoorejo leydi Mauritanie ko général Abdoul Aziz o ummima tigui e ñalawma hande o walla mbiyen e subaka hande o ummima tigui e nder wuuro Nouakchott o dawini tigui e nder leydi Égypte to leydi Égypte noon o yaabini tigui ko ngoɗo wuuro wiyetego Charmel Cheikh ne tawi e nder leydi Égypte ko toon tigui o yaabani nayi woni mujibu jillu ngu noon walla sababu jillu ngu noon o yeehi tigui ko jillu tawtorede batu taw ko batu biyeteɗo forum mondial de la jeunesse e nder boowal laaɗe diwoje mo Nouakchott e dowal laaɗe diwoje Nouakchott inniragal Tumsi kanko hoorejo leydi ndi o waynodiri tigui e jagorɗe kewɗe arnoɓe dusdemo e nder ɓen hono oɗo ngalɗo jagorgal biyetegal Yahya Wul Haddemi ko hoorejo jagorɗe e jagorɗe kewɗe arnoɓe dusdemo o waynodiri e mumen mbiyen kanko noon Wul Abdoul Aziz hoorejo leydi ndi o yaadi tigui e oɗo biyeteɗo Mouhtar Malal Dia ko kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinade tigui ko fate ƴettugol gollotoɓe e keblugol yimɓe ko fate karalle kese woni ko wiyete ministre de l'emploi de la formation professionnelle et des nouvelles technologies o yaadi kadi e oɗo biyeteɗo Ahmed Wul Bahiya noon ko directeur cabinet makko o yaadi kadi e oɗo biyeteɗo Waddadi Wul Sidi Hayba on noon ko ambassadeur leydi Mauritanie joɗaniɗo leydi Mauritanie to Égypte o yaadi kadi e biyeteɗo Barek Wul Beyrouk on ko conseiller makko kanko kadi o yaadi oɗo biyeteɗo Mohamed Cheikh Wul Sidi Mohamed ko on woni chargé de mission makko o yaadi kadi e biyeteɗo El Hassan Wul Ahmed on noon ko directeur général protocole d'état ko ɓeɗo tigui yimɓe woni ɓe hoorejo o leydi ndi hono Abdoul Aziz yaadi tigui e jillu mum ngo ɗamini wadde tigui to nokku leydi Égypte e wuuro wiyetego Ahmed Cheikh ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon ñande aljuma ɓennuɗo accident musɗo waɗi tigui e lawol taw kadi ko lawol biyetegol lawol espoir accident o waɗi tigui sara ngoɗo wuuro wiyetego Boutelmita ko minibus goto kañum tigui mo hinde walla kewɗo wiyede inniraɗo ga hen nene moɓe mbiyata Mari Cuuy ko kañum tigui waɗi toon accident musɗo noon mbiyen bus o yani o tallino barigal ni woni ko wiyete toon ko famdi foof neɗɗo goto wasi hen fittandi mum yimɓe nayo kadi gañima hen gañanɗe musɗe minibus o
noon mbiyen o doganno ko dogdu ɓurtudu no feewi ene wiide kay tawtorraɓe accident on ko bini bus o ne doganno dogdu ɓurtudu no feewi ko ɗum saabi tigui o yani o talli noon o woppi métre uji kewɗi o woppi goudron mbiyen noon kanko mini bus o noon yimɓe neɗɗo famni foof neɗɗo goto wasi hen fittade mum yimɓe nayo kadi gañima hen e oɗo saaha ene tawe hakkude wuurɓe e mayɓe so lawol hakkude Nouakchott Rosso ɓenni lawol hakkude Nouakchott Nouadhibou ɓenni ko lawol Nouakchott Boutelmite kene teska ko ɗiɗo laabi ɓuuri wawde yoɓade yimɓe ɓuuri hewde wadde accident ji taw kadi accident ji kewɗi yoɓade pittali yimɓe eɗen mbaɗa erago men noon faade dendagal sofreɓe dognoɓe ɗi werlaji ɗe mbattata hakkillaji mumen ganda kay ganda ko yimɓe jolni mbasa halkude ɓeɗo jambureɓe e oɗo saaha kadi yogga e werlaji ɗi ko auto ji kiɗɗi no fewi kadi laabi ɗi ene teska laabi ɗi wona laabi moƴƴi no fewi en duwonima noon dendagal ɓesgu oɗo cankiɗo e accident e dow inde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma e inde ceerno Habous Diallo hoorejo fedde nde en duwonima dendagal ɓesgu ɓeɗo jeeyaɓe e o accident sen ummima leydi Mauritanie ko ɗon ndewaten payanto leydi Sénégal kalen nen oɗo biyeteɗo Sohibo Seck ko gorko goto joom rewɓe tato mbiyam paami tigui ko gorko joom rewɓe tato e ɓiɓɓe jeegomo e ñalawma hanki o noon o darinoma yeeso ɓeɗo ñawoɓe to tribunal grand instance mo Dakar Sohibo Seck noon o tuuma tigui ko wiyete viol pédophilie et détournement de mineur woni tigui yidde heptude cukalel ndewon kadi taw ko cukalel ngel yontani wondede e ittude e homtude hakkille mum mbiyan noon ko ɗum o tuuma tawa kadi koye cukalel ɓi koddiɗo makko mo duuɓi sappo e ɗiɗi koddiɗo makko noon biyeteɗo Assane Fall ko kañum tigui tuumimo wonde kay laabi ɗiɗi omo nadda e ɓinguel mum dewel jarowel e duuɓi sappo e ɗiɗi mbiyan noon caggal nde no ɗuma ngel tuumi ɗum ɓinguel ngel noon nde o sakkiri tumde ɗum nden tigui ɓinguel ngel nawa tigui cuuɗi cafriɗi hollira tigui wonde cukalel ngel koko mema seeɗa e ñalawma hanki o noon oɗo biyeteɗo Sohibo Seck o darima tigui yeeso ñawoɓe ñawore nde suwa gasde kono procureur o holliri tigui ko famde foof ma wolelo duuɓi sappo e nder kaso ñalawma janggo o noon o noddita tigui yeeso ɓeɗo ñawoɓe ko janggo tigui ñawore nde gasata ha laaɓa cerra ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen mbiyen noon guila ñande ɗiɗi ha ñande nayyi nduɗo lewru jolal ndu gonɗen mbiyen hono lewru jolal gonɗen hono oɗo biyeteɗo chef d' état major général koninko walla mbiyen mawɗo koninkoɓe e leydi Mali e yaadiɓe mum mbaɗino jillu mumen jillu mabɓe ɓe mbaɗi tigui e nder leydi Sénégal joddade kay e nanda mabɓe hono chef d' état major d' armée général mo leydi Sénégal mbiyen noon ɓe jooɗima noon jonde nde noon sababu kay yidde ko jonde gollal yidde kay jotodiral moƴƴal jotodiral peewal kadi e cehilagal hesɗinde cehilagal hakkude laamu hakkude koninkoɓe leyɗele ɗiɗi woni leydi Sénégal e leydi Mali ha joni koto leydi Mali keddotoɗen mbiyen hono mennoɗo gardal hono mennoɗo ha joni leydi Sénégal keddoto mbiyen hono mennoɗo arda hono oɗo mawɗo gardiɗo diine islam e nder ngoɗo wuuro wiyetego Touba o erinoma Macky Sall hono hoorejo leydi nde e oɗo mennoɗo wonde hoorejo leydi Sénégal biyeteɗo maître Abdoulaye Wade beele kay jaam e kisal en arta hakkude mabɓe beele jaam ne arta hakkude mabɓe ene teska noon ko Sénégal woni Sénégal fayde joni hay goto meeɗa yiyede hakkude kay hoorejo leydi joɗiɗo e hoorejo leydi jaltuɗo hakkume ene bona hano hakkude Macky Sall e Abdoulaye Wade ni mbiyen noon Macky Sall noon ene teska e kala saaha ene doga koyɗe moƴƴe beele kay jaam e kisal ene dañe hakkude makko e maître Abdoulaye Wade e ñalawma ɓe ɗiɗo oɗo saaha noon hono oɗo Macky Sall yidde hollirde kay wonde omo yiɗi tigui jaam e kisal arta hakkude makko e maître Abdoulaye Wade ko ɗum saabi o ƴetti kay hélicoptère taw ko hélicoptère koninkoɓe ɓurɗo ngardude kadi hélicoptère uji o waɗi tigui e junggo maître Abdoulaye Wade e yimɓe mum beele kay ene wawa yettade e ngoɗo wuuro wiyetego Touba Abdoulaye Wade joldi e nder oɗo hélicoptère e yaadi mum taw kadi ko yimɓe ɓurɓe ɓatta ɗum yimɓe makko ɓe o jeyda landa ko kamɓe tigui joldi e kaɗo hélicoptère yaɓande ngoɗo wuuro taw ko wuuro diine wuuro Serigne Touba wuuro Serigne Bamba wiyetego Touba maître Abdoulaye Wade o yaadi tigui koye oɗo biyeteɗo maître Madické Niang e oɗo biyeteɗo Oumar Sarr e Mamadou Diop Decroix e Mamadou Lamina Diallo e biyeteɗo Babacar Gaye e biyeteɗo Sada Ndiaye e biyeteɗo Abdoul Aziz Diop o yaadi kadi e biyeteɗo Wore Sara ko ɓeɗo woni ɓe yimɓe jolduɓe Abdoulaye Wade e nder kaɗo lana walla mbiyen oɗo hélicoptère mo Macky Sall waɗi e juuɗe mabɓe beele kay eɓe mbawa yettade wuuro Touba e jaam e kisalla ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen mbiyen ñande aljuma ɓennuɗo ko muusi ko hamni waɗi tigui e nder commune biyeteɗo commune barkeji noon ene tawe tigui e nder diwan Louga ene tawe e nder diwan Louga mbiyen ko sagata gorko goto mo duuɓi nogasi jeeɗiɗi umminoɗo tigui e nder Linguére omo ummi e nder Linguére omo luwi saret goto noon mo luwi saret omo woni hen noon mbiyen e nder yolde he ko nden tigui luural walla jeddi waɗi hakkude makko e o joom saret nde hakkude mabɓe jeddi ɗi guuli tigui ha wulil jaw
ko nden tigi kanko joom kanko luuɗo saret o dufti laɓi makko nde o dufti laɓi makko ndeke joom saret o yi kañumne jaasi waɗɗani ɗum ko ɗon joom saret o ƴetti jaasi mum soppimo coppande musɗe o gañi gañanɗe musɗe nde o yettoto cuuɗi cafri taw o heddima e joom makko e o saaha joni ɓandu makko tigi ene tawe e suudu e morgo taw kadi ko cuuɗi cafriɗe biyeteɗo Magatte Lo joom saret o noon e oɗo saaha ene tawe tigi e juuɗe laamu koto leydi Mali paaɗen ke leydi Mali noon mbiyen ko caɗele mawɗe tawete tigi e oɗo saaha e diwan mofti ko fati kay e ɗiɗo école aji taw ko école aji sukaɓe mbiyen école aji sukaɓe kewɗi e oɗo saaha tawateɗi e nder diwan mofti uddi tigi ha uddi baafe mumen ha laaɓi mbiyen caggal noon ñande goo lewru jolal gonɗen ndu ko yimɓe jeeyata taw kadi ko jeeyaɓe e pelle wat boniyankoɓe ko kamɓe tiɗi naati e nder école aji e nder école noon mbiyata ko wuuro walla école biyeteɗo jam weeli noon ko noon tigi nguuro ngo walla école o wiyete caggal mbiyen jam weeli noon en tawe ene tawe 17 kilométre hakkude mum e wuuro wiyetego gundaka ene tawe tigi e nder Bandiagara école goɗɗo kadi taw ko école fondamental mo wuuro wiyetego Gimangu tawatego e nder commune Fatouma on kadi yanama tawa kadi ko ɓeɗo pelle wat boniyankoɓe jani hen mbiyen guila ndiyen noon faade joni jinnaɓe hewɓe ko nangguɓe sukaɓe mumen école aji ɗi ko udduɗe e oɗo saaha fodde 90 ujunere cukalel fonno guel kay janggude e ɗin école aji nana tigui keddi e nder galleji mumen tawa kadi ala ko saabi ɗum so wona ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe tawateɗi tiɗi e nder leydi Mali ha tengti e nder diwan mofti laamu mofti noon e laamu Mali foof nana dari kay darde lang beele kay eɓe ƴetta peeje e peccor noɓen toppitiri kay nde ɓe mbawata kay toppitade nden ko janggoɓe e jangguinoɓe e ɗin diwan mbiyen noon beele kay oɗo saaha walla ɗo e balɗe beele école aji ɗine uddita e nder leydi Mali ha joni ko sen ummima leydi Mali ko ɗon tigui payaten payen to Togo noon mbiyen ha joni jaam suwa artude e nder leydi Togo hakkude noon yimɓe laamu ngu e ɓeɗo yimɓe lundiyankoɓe mbiyen e ñalawma hanki o ko yimɓe tato taw kadi ko jeeyaɓe fedde wiyeteɓe nubiye ke ko kamɓe tigui nanggano kamɓe caggal noon nde ɓe nangga hujjukkintoɓe mabɓe jeehino tigui yiyodeɓe kolliri tigui e oɗo saaha ɓe goni tigui koye tana musɗo eɓe torle toon torle musɗe eɓe piye toon piggal musgal no fewi lendaji lundiɓe noon kolliri tigui e ɗeɗo balɗe mabɓe ummin tigui walla mabɓe ummitin seppoji mabɓe e nder leydi Togo sen ummima leydi Togo ko toon payaten to Somali noon e nder Somali mbiyen fedde wat boniyankoɓe musɓe ene tawe toon inniraɓe chebaba en noon saaha foof ene mbaɗa ñanguji mumen musɗi e nder leydi he e nder ɓen kadi e nder leydi he kadi ene tawe kadi fedde tawa kadi walla mbiyen ɓen noon yimɓe chebaba en ko yimɓe tigui fedde seɓɓitinde tawa kadi ko seɓɓe ɓattiɗe ndeɗo fedde wiyetende Al-Qaida e nder Somali kadi ene tawe toon ɓeɗo yimɓe tawa kadi ko yimɓe ɓe état islamique en ene qime noon no dowlaji ɗiɗi Amérique holliri fodde kay 100 ha 104 sagata ene tawe toon tawa ko jeeyaɓe e fedde wiyeteɓe état islamique en e ñalawma aljuma 3 jolal dowlaji ɗiɗi Amérique weddinoma tiri bomboje kewɗe kono ha e oɗo saaha en ganda taw no foti waɗi mayɓe bomboje ɗo noon ɓe tobbuno tigui ko ɓeɗo yimɓe taw ko yimɓe jeeyaɓe e ndeɗo fedde wiyetede état islamique en noon tawateɓe tigui e nder ndiɗo e tawateɓe tigui e nder Somali e ardi nden fedde noon ko oɗo biyeteɗo Abdoul Qadir Mumin noon ko gorko nayejo kanko tigui ardi ndeɗo fedde ko Somali najo ɗiɗo duuɓi foof o moltoyno koto nokku koto leydi o moftoyno koto wiyete Angleterre e o saaha joni noon o arti tigui omo tawe e nder leydi Somali omo tawe tigui e nder région biyeteɗo Gandala e nder Gandala ko toon tigui oɗo mawɗo ndeɗo fedde état islamique en tawate e o saaha sen ummima toon ko toon tigui jaɓanten payen to RD Congo sen payi to RD Congo walla mbiyen République démocratique du Congo ɗum noon ndin woni leydi tawa kadi ko leydi wiyetenodi Adan Zaïra mbiyen noon e oɗo diwan biyeteɗo Bukavu noon ko lamorgo diwan to wiyete Sud Kivu ene tawe Sud Kivu noon ene tawe tigui to funnague RD Congo Bukavu noon hande finirani sees nde wonno kay ko kure e condi e obiji ko kañumen pindini dendagal kala balɗo e nder ngon wuuro ko garmi gara mus o waɗi kay hakkude koninkoɓe leydi ndi e yimɓe ɓeɗo tawa kadi ko oɗo biyeteɗo colonel Abbas Kayungo ko kañum tigui wonno directeur walla mawɗo koninkoɓe taw koninkoɓe halfinaɓe tigui haɓade ko wiyete fraude noon woni addude marchandise uji bonɗi walla marchandise potani nadde e nder leydi e on diwan e ɗo balɗe noon
colonel hono colonel Abbas Kayunga ko ittunoɗo e golle mum ha laaɓi caggal kayde luural waɗi hakkude makko e laamu ngu luural bangal hakkude makko e laamu ngu noon o itta tigui ha laaɓi e golle makko guila o itta e golle makko noon laamu ngu waɗi feere foof e peccore foof beele kay ene hefta galle logement mo hokkunomo galle hoɗande mo hokkunomo hen hefta kadi ɓeɗo koninkoɓe wiyeteɓe garde corps joguinoɓe ndenka makko e ndenka sukaɓe makko ko caliɗo noon holli hokkirde galle o kadi ɓeɗo koninkoɓe wonduɓe makko ko cali tigui sertude e makko ha laaɓi e subaka hande noon subaka law mbiyen ko kuuri e condi tigui findini ngoɗo wuuro witego Kuufu witego Bukavu mbiyen noon yimɓe hewɓe noon kolliri hen yimɓe hewɓe noon mbiyen keeɓi hen fayre mawde no feewi garmi gara musɗo waɗi hakkude koninkoɓe e ɓeɗo yimɓe joguiɓe ndenka makko mbiyen noon kuuri e condi duki hakkude mabɓe ha curki lombi hakkude mabɓe ko ɓeɗo tigui koninkoɓe taw ko koninkoɓe wiyoɓe MONUSCO ko kañumen tigui gaari paabiɓe lombi hakkude mabɓe e oɗo saaha mo kaleten colonel Abbas ene tawe tigui e oɗo saaha e juuɗe ɓeɗo koninkoɓe witeɓe MONUSCO kanko colonel Abbas noon omo namdi ɓeɗo omo ñaagui tigui ɓeɗo koninkoɓe MONUSCO nde toppitto kay ndenka makko e ndenka ɓesgu makko e nder leydi he sen ummima to RD Congo payten tigui ko kabaruuji men jolam jaberi noon hono mbiru ene gardidi kabaruuji men ma anna won to leydi Syrie e nder leydi Syrie noon ko ndeɗo fedde taw ko fedde wat boniyankoɓe wiyeteɓe état islamique ko kamɓe tigui mbaɗi janggu mabɓe janggu musgu noon ɓe mbaɗi ñalawma hande o e nder camp goto taw camp réfugié noon tawateɗo tigui camp réfugié tawateɗo tigui e nder leydi he ko famde foof 9.5 neɗɗo wasi hen fittande mum yimɓe hewɓe kadi gañima hen gañande musɗe koto dowlaji dendude Amérique paaɗen kalenene oɗo biteɗo Donald Trump noon e tawi e ñalawma hande o e jillu makko e nder leydi Japon to tawate o yeehi tigui juuroyade koninkoɓe leydi makko tawateɓe e nder leydi Japon e nder camp o noon e yeeso ɓeɗo koninkoɓe o holliri tigui weltare makko no feewi wondema kay e yeeso ɓeɗo koninkoɓe e nder yeeso ɓeninkoɓe noon o ƴetti konngudi musɗi faade kay e ndiɗo leydi wiyetendi Corée du Nord o holliri noon so tawi hoorejo Corée du Nord so artirani hakkille mum so renaki mum ma heeɓe makko ko puccu hemno e mbayla koto leydi France paaden to leydi France noon kalene oɗo biyeteɗo Edouard Philippe noon ko hoorejo jagorɗo leydi France e oɗo saaha omo tawe tigui e jillu makko e to wiyete les Antilles françaises ko nokkuji tigui tawateɗe hakkude maaje taw ko jeeyaɗe e leydi France nokkuji noon jayanoɗi e saaha ɓennuɗo e ko wiyete ouragan woni keneli e toɓoji mawɗi jannoɗi toon ha yimɓe hewɓe jayya caggal jillu makko noon ngo wonno to Martinique e ñalawma hande o mo tawe tigui to wiyetede Guadeloupe noon o juurima oɗo goto taw kadi ko goto e remoɓe jamannoɗo guesa banana jayano toon jaya musɗi no feewi o juurima ɗum e ñalawma hande o omo ɗamini noon jokkude jillu makko e nder dendagal jokli to wiyete les Antilles françaises juurade kay ɓeɗo jayanoɓe e on saaha musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗa wonno ko tonguɗen e kabaruuji men e ɗemgal pulaar ñalawma janggo so hawre welede Allah ma ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr aramen e kabaruuji men e ɗemgal pulaar ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu BAH kettoki malaki jaam yo Allah rokku en walde jaam